Tandele werlaji berele nyawlo becelle ngam yade daka. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini on min juurima kala to mbawɗo wonde aywa hande no ni kadi pinirɗen e batu meɗen hande aywa to caali men Dakar ɗo eɗen gondi ɗo noon e musidɗo meɗen goto mo ganduɗen jeeyaɗo e meɗen oustaz Mansour Sall goto mo ganduɗen mo Pindi TV eywa ceerno Mansour min calminima min juurimama gacce on calminirema machallah wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh ceerno Mouhammad Siraji Anne min calmiti min juurima kadi min mbi wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu eywa ceerno Mansour hande ne wayno o gari Dakar te gimmore ɗon ko ha Gambie eywa holko kalana toon yimɓeɓe e sifa tonggugol tan ko fati e Dakar o ako nandi hen fa tabarakallahu ceerno Mouhammad Siraji Allah yo moƴƴere kadi namdal ngal kadi a waɗi e place yo Allah yo moƴƴere machallah Dakar kam ene weeɓi haalde weeɓani haalde kono noon eɗen mbiya tan alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin yettode wodani Allah no ceerno heewi widani tan e kala e saaha ɓame on dañi ɗum noon ko dañƴen ko mbiyatan tan ko yo Allah hokku en fandinde ɗum yo Allah hokku en fandinde ko dañƴen ko ceerno Sila oɗo sifa Dakar ko sifa mo ganduɗa ko sifa ngarɗuɗo ko sifa joɗɗo ko sifa timmuɗo e banggueji foof saabu sa daari jonde nde walla wertago Dakar ngo ndeɗo lulde alliyankore so tawi a daari jonde nde a daari batuji ɗi a daari ko gonka Dakar ɗum ɗo a tawat yaltani deftere Allah yaltani sunna nela sallllahu alayhi wa sallam saabu Dakar woni ɗo ko mana ko juldude waktuji ɗi joyi farilla woni ɗo ko rentude wadde mana hadratul wasifa e hadratul jum'ati ewa ko ɗum woni ɗo e wadde askaruji mana keeriɗe e dewe Allah keeriɗe batteɗe ɗo janggude alquran janggude seyfiyu en janggude hizbul bahri en hizbul mughni en e ko nandi hen ko woni ɗo ko e dewe Allah neɗɗo wawa limtude ɗum wiya ko ni ɗum foti ko Allah tan andi la ya'lamuha illallah ala gandu ɗum so wona Allah tabaraka wa taala ɗo ko mana worɓe tawateɓe ɗo ɓe ko ɓeɗo goni ɓe Allah subhanahu wa taala wiyata to e alquran rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah ɓeɗo mana worɓe ɓe ganduɗa rentuɓe ɗo goppi mana dendagal kala mumen goppi mana ɓesguji mumen goppi jawɗele mumen goppi mana suddiɓe mumen goppi mana jarameji ɓuɓɗe goppi mana ñamele mana belɗe goppi dendagal tuuyoji mana fittadu gari ɗo e oɗo nokku e ndeɗo ladde ene neha pittali muɗumen ene guura e zicru ene guura e alquran ɓeɗo goni ɓe Allah subhanahu wa taala wi ko worɓe ɓe ganduɗa sohlinaniɓe ɓesguji mabɓe sohlinaɗeɓe jawɗele mabɓe sohlinaɗe mana suddiɓe mabɓe gaga dewal Allah ɗum noon eɗen jettirum Allah subhanahu wa taala oɗo Dakar ko Dakar jettirteɗo Allah eɗen mbiya tan alhamdulillah rabbil alamin yo Allah jaɓan en Dakar o kadi en jettiri Allah no fewi en beltanima kadi bandiraɓe foof machallah Seydi Sall eywa Alhaji a salminama a juurama eywa holko kaltone ko fati e Dakar o kadi ene jiiruɗon hono immiriɓe kadi ha joni Gambie e ko noon tigui ceerno Mouhamadou Siraji min calmini on min juurima on min calmini kadi dendagal yeeɓiyankoɓe télé meɗen télé TV min calmini kadi dendagal kadi ardiɓe golle ɗe Dakar kam ceerno Mouhamadou Siraji ko kañum haali hoore muɗum nde wonno hunde so tawi haali hoore muɗum tan ina weeli haalde no musidɗo o wini tan ceerno Mouhamadoul Mansour sa yi ɗum ɗo ko rendi ɗo ko haɗa andi rendinani ɗumen ɗo so wona Allah e nelaɗo muɗum e cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu nde wonno neɗɗo ko ɗeɗo gueɗe woni ɗe o yiiloto nde wonno neɗɗo o wawa dañde Allah tawa o dañani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o wawa dañde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam tawa o dañani cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ceerno ko ɗum woni ko noddi en ɗo ɗeɗo gueɗe noon kadi ɗe cellata kadi dañugol haqiqa gonga e gonga tawa a wonani neɗɗo mo ganduɗa mo fittanu muɗum heela a wonani neɗɗo mo fittanu muɗum nehata haɗa woni jiɗɗo julɓe foof nde wonno ceerno koye ɗum woni ko nehata yimɓeɓe yidde julɓe foof yo yimɓe jiɗodir yo yimɓe ballodir kadi ceerno sa tawi a daari ko Allah waɗanimo ko tan o jogui ko dental ngal ganduɗa ɓe Allah wiyata to Qur'ana rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi ko worɓe ɓe ganduɗa gonɗuɓe ko gaadodiri e Allah subhanahu wa ta'ala so en ƴeewi ceerno guila o fuɗɗi ha ɗo yarata ɗo ko mbadi jahannoni ɗi ko ndin tan woni ɗo ala ko wayli ɗo yete kadi alhamdoulillahi rabbil alamin ha Allah rokki en hono ceerno Alhaji Ahmad Tijani eɗen mbiya dental ngal mbeɗa andi kala hen mo lamdiɗa sa wiɓe
alaji Mouhammad Saïdou holko holli dental ngal ha ɓuuɓi ɓerɗe dental ngal maɓe mbima ko nde o dañani ɓe hono ceerno Ahmad Tidiani ɗum ina jeeya ko ɓuuri welde ɓe nde wonno ceerno ɗo woppiri ɗo ko ɗon ceerno khalifa makko o kadi ƴettiri nan yaha kadi ko arata ko kadi ko noon inchallahu taala machallah a jarama tandele werlaji berele ñawlo be celle ngam yade daka